attendong baza'atu al-lisan, baza'atu lisan ar-rafidi wa hamaqatihi. Yo doktor on do Muhammad Hafidhi Diallo yo hedi tido kadi o talibajo makko ko ni gollude di réseaux sociaux ji fadda ko majjede makko hon dum fiwdi aduna on yani ko yidu golma yene deon yani ay yene yo nyamon ko dun naduma dum arrasu bayira yene de ko do wurra sera dum no wodi ko wada handa nanu o mudum ko ko yewta lanni non si tawno dum ko a herso adetta no muta on ka o yidi don ka o fudi don wala hondum wi'a ko qur'ana wi ko mako alla wi ko si tay woni o yiddoti wa inta nazatun fi shay'in faruddu ila allahi wa rasul si tay woni an ko a jongandal lutonira mari docteur Muhammad Abdul Hali e muta on nako hali ko mako be hali ko dalli dota yilde do ka qur'ana si tay no ton fuddorato kono na neddo qur'ana na neddo sunna na neddo ganda na neddo dina na neddo nedi ko neddo khabir ko neddo sobudo ko neddo neddo aduna iblis awama wallahi da sonju de yimbe ben karna do kono warta ema kono menen men hawjanama tutu ko tutata ko ha gayna me ara me yarne dum neddo mo hersata wa nani ko halta do ya fini ka mo jobero na ho de na neddo herso ni fiu kono menen men hawjanama menen be fuddo ni laabe en tuma hewtata docteur Mahfizou Muhammad Hafizou docteur Adam en tuma en hewti men tuma be wiata tuma be wonata jaabi kema ah hay hada hayata limatu aduna wallahi ta hoydu dum tutu ko tutata bon ha boda men menen le ganani haray mi do weltani ko salmini yakini ka de mon kono hey sa u ko ni re hudaro ko be yewta mo go hudaro nanata kon rabbi salli ala muhammad wa ala muhammad allah marinal haqa kad warzugu nattibahu warinal batila batilan warzugu najitina ba rabbi salli ala muhammadin wa ala muhammad la ana allah yazid baraka allah musta'an nani mo way do lo gandi kon no sharif kon go way da ngandi gaz modifié zil modifié dengo to je camion je layu fuje nabano de belamu luma bawdo hubbi golde no ngandi ko manuel de hupirta no ngandi ko mardo dole tun wurgata de si de hubbi kenon hubude si dole laniri wondo wurgitu daw hubata ko dum gaggu ko ni ngal wala taajan de ngal hubboy o yo do si iri de goni o waydu o hubbin tegal wala warana ka ka warana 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 itu no ayo hupin kengan serifo no yurmi anno ala miski gonno mo yi ko bedo o do honno Muhammad Hafidhi Diallo doctor on woni neude bayo wi kanko ko bedo serifi ko pay ko ben ko bedo ko karmo ko be mabbe ko no yi no ni ne irde be no dum do la baama hudugal yimbe ni ene on gandi rafid anda hudado on gandi hudado ko monela do hudi namo goddo go hudi hino do hadiso musallike rawat tabarani fi mu'jamihi al-awsat walahu shawahidun kathira wa huwa hasanun nelado be maki la tasubbu ashabi wa ta'ayyinu sahababe amben la'ana allahu man yasubbu ashabi jomi men hudi kala yenno wo sahababe amben ene ko hombo andude yenno wo sahaba ah ko hombo ni hudaado e be nelaado hudi be joni yo do non ni huda goddo go dum on to yaata nelaado do hudi mo taw ko dum si mo anda wouli na ya tewtomo golle be bimbi e kikide ko yennugol huda sahabaabe nelaado be nelaado be maaki la'ana allahu man yasubbu ashabi jomi men hudi kala yennowo sahabaabe ambe ono jibi hudeteedo on andi mo be hudi na huda dum ko mo nelaado hudi jomi men hudi woni hudaado ko mo nelaado hudi do yenno sahaba kubinani yenno be sahaba ben garafi dananen ko be wawlata kulu allah
wallahi ko akefero kala si fotudo sayidina umar haray ko kefero mawlo hulu alla aki nane ko ndo ha asma nene ma asma ha asma bint abu bakr zina waday no ka ha wadi muta ko zina waday no ka ha asma ko digi gerde ko ndo be waday ha zina be waday no ka mi fetale wata alla yimmin dina ngi abu bakr يوم القيامة وتعالى إمن دنا عمر يوم القيامة وتعالى إمن دنا عثمان يوم القيامة وتعالى إمن دنا سفيان يوم القيامة وتعالى إمن دنا معاوية يوم القيامة وتعالى إمن دنا يزيد يوم القيامة منكم توري الله سبحانه وتعالى صحابة كبرنا دود كفوا من المنافقين صحابة كبرنا دود نبيتنا أكثرهم للحق كارهون أكثر الناس فنونون أكثر يغرانو كل كفانا يجيغو نافقي كو صحابة أنجيانو صحابة أرنو بدور دبن سايمين المنافقين هولي لأبو بكر هولي عثمان هولي عمر هولي صفا يجيد صفا معاوية جوكي بي قولي تريبي حيو جولي هاي توين مكون دين توفي جيان توبتي مكو hayo juli hara ko banto to ko fiyar gol fiya tawon ki mako ki bon o juli o hore suma yo hajji nyalande kala ma hitande kala o si o mayi o nata yite jahannama khalidan fiha dun sadaka alaton en si tawi goto e holi be sifa be do nata aljanna hay siya jo jenowo yaro wo ber itto wonki o nata aljanna ga o julata o hora taw atano den dangal hakke ko tawi fi jokugol be do haray ko majjudo haray onti go majji o andaka wi andako fewi nana difa be shaaba be ben wobbe no tawa ka sunna wobbe ben tawaka ka sunna si agelike shaaba be go no tawaka sunna muhammad shaaba be go tawaka ka sunna muhammad haray ko hambe woni tawaka ka sunna muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam e sahabaabe ben e ko yuti baaw mabbe mi do kontande on sahabaabe be tawaka ka sunna muhammad premier jom ko abu bakri dimmo on ko umar tammo on ko usman troisieme jom ko sufyana quatrieme on ko maawiya cinquieme on ko yazid ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون سيكن ناني دوكا جوي ني كوم بوري هاندو دي كودي الا من يكذب على الله فنو جوي مين كو دادو نلادو مما كي لا تسبوا اصحابي تم ينو صحابه امبي لعن الله من يسب اصحابي جو مين ودي كلا ينو صحابه امبي اني كوكو ينتا دو هودا ييمبي كودي ما كونتو ياتا هيمو ينو ده صحابه نلادو بي ايال نانال كونغودي رافضاني كودون دو نون وني سب وادن اون وانو اون حقيقتو الحقيقه في الانتساب الرافض لاهل البيت ene rafida hino repponiri no dambe ahlul baiti ka dambaki be dambake mabbe qawlan wahidan fi hondum jangen dum do hedo de rafida jo goto jeya ko rafidanu tubu do yalti arti ka sunna windi de deftere wietedo Musa al-Munsawi sayyid Husayn al-Musawi oro ko yaltu do rafida ari windi hino jeya e ko wadi ka deftere makko wo kasful asrar wa tabri'atul a'immatil athhar yeteedo sayyid husaynul musawi sengoderol chappo e tati ha chappande tati o wi inna minashai hedito den jangen firen tun jofinen darne kanko iwdo tongon o wi bay mo andi wono jeya e ko saaki innana ma'ashira shi'a enen shi'a beben no jeya e ko saaki kamen ikhtisasuna bi ahli albayt heror gol e wiugol ko enen tun jokki ahli albayt wodun no jeya fi ndeme o do non ko iran woli dum go wa fal madhhabu shi'i wa la wal shi'a yan ko ya gangal kulluhu qa'imun ala mahabbati ahli albayt wo ko mahi ko dow tawgol ayi dai ahli albayt
wo hasba ra'ina wo dun non ko embere ko yiwden famuden kon taw yidugo lahlul baiti idil wala'u kadi jungu gongol wal bara e danda gongol ma al amma wondude ahlus sunna wal jama'a be wiyete al amma ka mabbe wa huma ahlus sunna bi sababi ahlil baiti ko sabu ahlul baiti wo wal bara'atu min as sahaba ko dandi rafida yimbe sahaba ben fu wa fi muqaddimati mal khulafa'u thalatha tatobe ben o yibe tato rafida jonge nani moy nado abubakir aranon ko abubakir dimmon ko umar wo tammon ko usman 3e jo nani ka tammoy 3e ko no senni ko gotu o yibe do tato no jeya e finde rafida dandagol e bedo ardibe tato wa aisha bintu abubakir bi hasabil mawqif min ahli albayt ko embere ko be yidi ahli albayt ko be wi yadata e yidugol bedo rafida be do ko wonnodo to woni wowlude wo warrasikhu fi uquli shi'a wo kututa awa ka haqqille shi'a beben jami'an saghiruhum wa kabiruhum alimuhum wa jahiluhum ko mbo heddi hay got wo dhakaruhum wa unsahum debbo mabbe gorko mabbe anna sahabata zalamu ahla albayt ko dum do be longini be wo sahaba ben toñuno ahlul bayti wa safaku dima'ahum be hibbiji e mabbe wastabahu hurumatihim be dagintini harmudi mabbe wo wa anna ahla sunna wonde ma yimbe sunna be nasabu ahlal bayti be darnani be fempani ahlal bayti al adaa konnagu walidhalika kusabudum la yataraddadu wa fi rutti rutti natako ahduna goto e mabbe kambe rafida on fi tasmiyatin bin nawasib wi golbe fempambe ahlus bimaana ahlal bayti bil adawa en nanano hafidhi jallo docteur jonno wola dum enni wo ko be nasiba wo wan sanadkur en jantoto daiman damal husayn wo ka tumbondira obe jantoto warede al husayn ash-shahid alayhi salam walakin kutubuna wo defte mabbe al mu'tabara taskade de indana ka mabbe tubayyinu lana wono fenyi nana be al haqiqa tigiri tigiri on intumane tawno tadhkuru lana defte den wono jantanobe tadhammuru ahli al bayti mettingol ahlul bayti e bittagol ahlul bayti salawatullahi alayhim min shi'atihim imorde be dambibe e mabbe defte mabbe den fappu no filli wonde ma ahlul bayti nitti fifi sonyi shibi ha ma yalti aduna sonjaabe wiibe ko be shi'aabe mabbe beno dambi e mabbe be sonjaabe wo watazkuru defte den no janto lana wonande be kadi ma faalahu shi'a shi'aabe ko wadayno kon al awail arabbe be bi ahlil bayti ko be lorri kon ahlul bayti dum do hino ka deftere e musawi a husayn musawi wo watazkuru lana wo defte den no jantano en kadi man alladhi safaka dama ahlal bayti ko hombo hibbi jiije ahlul bayti den defte mabbe den no janti dum wa man alladhi tasabbaba fi maqtalihim ko hombo ni sabu habe wara wastibahatu hurumatihim ko hombo dagintini jiije ahlul bayti den wo defte men den en rafida goy no janti dum dum suuda kiton ko wonbe yiwde ben woni ala e yetaade enen be hewtata tombe ela barre do adido do ko jeya do to e yewtuno hankin ali itirafu sayyidul adilla o wi qala amirul mu'minin alayhi salam wa ali ibn abi talib yuno law mayyaztu shi'ati wo si mi subindirno shi'abe ambe wiube no wonde an wallahi lambe min ali wala ma wajattuhum illa wasifatan ni atano be sinako be bodotu sa memi ayata joggo Allahu akbar wo ko be yimbe si hare yani ayi atabe sino butti be wi ahino be wete wasifa wo la wimta hantuhum simi jarribino be tum lama wajattuhum illa murtadin mitawatano e mabbe sinako murtulo yalti islam iwtirbe bawanno ya wallahi lambe ko ben wari be ngure adibe do kaka defte mabbe goy woni o wi wa walaw tama hastuhum simi sennindirnobe lama khalusa min al alf wahid wo simi subindirnobe wulure ho me batano hay goto e mabbe labando lan wo shiya be amben ko ni wari ko mo wawli dun ko ali ibn abi talib dun hinoka defte wi'etende al kafi war rauda lil kulaini kulaini e gingol do kongol ka al kafi wa rawda ali wulli tike rahida o watti don o wi
وقال أمير المؤمنين كذي هاجوني يا أشباه الرجال ولا رجال كنقول لنقول أندرك علي ولنقول نندب جنفين ومبتين مكوفة وإني بي يا أشباه الرجال كونو ينند بي ورب ولا رجال ناء ورب أهل كوفة وناء بي ورب وإني بدو وهلول الأطفال وأقول ربا بمعنى ربات الهجال مو دي جاسين قلت تقارك روحاتي وكو أمبالك فايبة كو أمبالك حكي بشي يا بدو مجال مكو ايه ولا وددت اني لم اركم ومي يلينك حرم يدانو يشف موتو شياب مكو بموني ولندو امير المؤمنين علي بن ابي طالب كدفت رافضة كدفون وني وانا كدفت سنقوي كدون شريفو جوي انسو نجيب كدون دونا يالتي نادي انو هاني يالتو دي ياس انو هاني فوفو دي سيدا ييه ka o inni wo walam aarifukum hana nino lan harami andano on maarifata hazzat wallahi nadaman wo gilami andi on korimani mi ko ninsetun wa aqabat sadaman mi hebali sina duppu bernde gilami yide modo kambe timo madina nabi mo kufa wi yo nakir capitaine galto be waroyimo al husayn nodda ton be waroyimo wono ko be do ni jibbe makko be ko be woni son ko de do ya alul bayti alul bayti yo jurbe ben famu wa qatalakum allah o yi sharifu no hudu den amirul mu'minina hudi be kambe ali ibn abi talib ni qatalakum allah yo allah hudu on onon be shi abe laqad mala'tum qalbi qayhan on hebbini bernde an burti on hebbini bernde an ko metti ووشهنتم صدري غيظا وهبني برني ام تكر لمي واواتا نياوندودي ووجرعتموني نغب اتهام انفاسنا وام برمني بيتاليا من برمانده دي سلاتا دوندو كو علي وني وولودي سابوتو دفتي دين وافسدتم على رايي بالاسيان والخذلان ام بني كلا فيرندي مي ادي دارتا غولا لوندو رونكام مي واليتادي يا شيعة ko be do no woni be Abdullah ibn Saba mo inno jilli bonni ha ille mum jokki ali bismi shi'a eyi wa hatta laqad qalat quraishun wa quraish wi'unu atomi yidude mon inna ibna abi talib rajulun shija' wa quraish wakilan chuchar redu walakin la ilma lahum bil harbi belle harbe wawa hare walakin la ara liman la yuta'u wa mi anali chuchal ko nafata mo dofta kay wonde be wondi wallah wa quraish wakirila min ali ko haidara o wi'ete no ka on andi na rafida jammi mo haidara ko quraish na rafida jammi mo haidara de ko quraish wakiri ali ibn abi talib bi shaja'a wal haidariya wo wallahi mi yidali ha hande wi do lammi do huli redu wo kon mi ali chuucha redu hino nafa mo doftaka e allah on labi goy ali ibn abi talib ko dun do wi rafida e deftere wi etende ne nahjul balagha sengo derol chapande jeedi ha chapande jeedi e go nde ko deftere rafida ni e neddo ko suusi o so hebali ballo chuucangal feñata e yi kongol ali ngol ene be do hino repponire ahlul bayti billahi alaina be be dambi e ko be dambi kon kadi sallallahu alaihi wasallam wa qala al imam al husayn e yi ali gainika al imam al husayn bima ka alayhi salam fi du'aihi ala shi'atihi o yido kadbe hudude shi'abe mabbe be jo nongen nanno ya nanen no taala fi husayn ko woni biddo ali ibn abi talibin tanirawane la do biddo fatimatu zahra biddo kari biddo ayna ko kambe jibindinna joni hedi to den do al husayn ko wi shi'abe mumbe al husayn wi allahumma ya an allah in mattatahum shi'atak minniti be shi'abe amen ilahi min haye sanga fa farriquhum farqan saaku be dowleedi ni saaka gol ta jabu be fotta waj'alhum taraiqa qidada warube lawi shertudi wala tardal wala'a anhum abadan wala turdil wila wala wulatu anhum abadan ta weltin kala leedi ndibe woni lambe leedi ta weltorbe leedi
ko Al Hussein hudirnobe dum fa innahum dauna hinoni shiabe amen be noddime li yasuruna fi yabe wallume summa ada walaina be jaggite do amen fa qataluna be warime dum do ko Karbala o wowli dum nyande o wara dum do hino ka al irshad lil mufid ko deftere molana ne rafidani defte sunna e gali dum goy o yi shi aje wonno do tongo wi defte men den do eggi dum kone ngala ka wawlanede sherif wo mi so njibe ko eggugol di haray kanko tigiri mo hani jangude wi anadi hore makko wayno ngol lawol ta goddo mawi shi fa dum mo maye dum honto tawoyta tagudo o yalla subhanahu wa ta'ala yaltimbe dum mo maye dum ala ka tawe jomi men goy tino be jokkuda ben no hudu dema hein oyi owi waqad khatabahum ali awdo amidul mu'minin woni oya honno al husayn yewtidi shi'a be marrata no khura wada alaihim uhudi be kadi fakana min ma qala no jaya ko wiuno jabe hoto be dara defte den hinode lakinnakum istasra'tum on hawji ila bay'atina yeyo dirgole ame ka tayrati duba wono di cholli tafi dudi do wata hafattum on unike kata hafutil furush furash wano allan puccu jidin unorto ener yite hubbunge yite cegu summa naqattumuha firtu don ko adudu den kon safhan kan yoho yagal modon wa bodan yo allahum pottingo mojere makko ne wa suhqan yo pottingo yurmene makko ne li tawaghita hadhihi al umma wonon ko on bewbe de do mofte wa baqiyatul ahzab wonande be heddibe mofte den wa nubzatul kitab on hawki deftere jomi meden den summa antum onon shi aha ulai tatakhadaluna anna hidon pottitade men wa tuqa wa taqtuluna na don waru de men ala la'natullahi ala adh-dhalimin al husayn hudishi akati ehin be ko huda ta goddo on nafata ko be hudabe fambo hudibe ko al ko ali al husayn hino do deftere nen yobe hotu kal ihtijaj lin nur at-tabarsi kamo jallan dimbo sengo deron nogay e nay wali hada qala sayyid muhsin al-amin odo kad ko jiar rafida on kono yaltito o wi baye al husayn ye yonire al husayn min ahli al-iraq o yi do wi al ahli al-kufa ahli al-iraq iraq 20,000 guluji nogay yaltuno ye yonire e makko e kaydiji inni yo arbe wallaymo ghadaru bihi be jamfimo wa kharaju alayhi be yalti sengo do makko wa bay'atahu e yeyondirande makko nen tayfi anaqim no kadade mabbe wa qataluhu be warimo bawnde be yeyondire makko kodum ibnu abbasin wawla nomo kodum abdullah ibn marwi nomo wata noto be yimbe ko jamfotobe be waroyte ko kambe wari baba e mada kono jabaa e yi oro hino ka ayanu shi'a kamu jalla do arano sengo derol chapande tati e nay o ngandi deftere sunna e gali di do o ngandi ko deftere rafida den janti di do o ngandi be ala jangude de defte mabbe awa mahi be sudude yimbe ben ko be woni yude tonko e hino do wa qala al hasan ko tiraw al husaino o wi ara wallah muawiyata la ilaha illa allah nareno de al hasan tippitani muawiya o felano ha o wowlani shi'a be mabbe ben gol kongol do nare nan o wi wo ara wallahi mido yimi muawiyatu muawiya khairan li min haula muawiya no moje amen menen ahlul baiti buri be shi'a be rafida be wi o be ko be jokkube ahlul bait ko al hasan wi dum goy yazumuna hibe fena be ajo annahum li shi'a wonde mako be wallito tobe lan ko be jiwganobe lan ebe tagaw qatli be dabbi waru gollam be ronku be wadani mo kudeta ru ko duudi be ronku be jonni mo ko san yare tedan tawadan wadi poson fogi be sakki ke mo lawi be barmine mo ka koyngal o dogi babe makko kanyun lawanoki minya makko al husayn lawanoki be do non si woni wallo be on ko hondu waro ma walluma al hasanawi be etike waru golla wa akhadhu mali be jatti jawdi an jonno be nyaama daga jawle yimbe be nge inde be inde ahlul baiti hibe jatti jawle ahlul baiti wa wallah la in akhadha ko de ettata
la an akhudha kulli midatta min muawiya imorde muawiya ma ahqinu bihi min dami ko mi reedirta jiijan andak wa amanu bihi mi holoro dum fi ahli kabengure an khairu buri modjandelan min an yaqtuluni dinde be wara tammi fa yadhi'a ahli baiti be ngure sudan yebo ko dum o suborno teppitago alhasana labannomo be rafidabe shi'abe mabbe winobe yo darto muawiya be haba be wallaymo o wisi mi tippitanoki mi jonni muawiya on acci dayno lan e hore an watto me juude muawiya hirsambe kon jam fotobe ko dum mi andirno bayno mi tippite ke mi woni sengole muawiya go o honnanno muawiya honnuno ahlul bayt fop o wadani be galleji alhasan e alhusayn bibbe nelado be foppo honni o fawti defansi mabbe ko biddo makko nyaamata e jawdi makko ni o wi kadi alhasan simi mayi hida wuri ko an jogi lontongon ko an tippitani mi biddo am memata o wi simi si a artikalanno mayude simi mayi minyamma alhusayn memata ko do jabali tippanade la so handinali lan tippitanede mi handinta mo ronti lontinede yanda so faabi alhusayn jabano yo muawiya tippitane Allah sana wi tippitano demmo o wi wattadu mi wattadu o wi la bay ko joodi an woni min mi tippitoto wada kadi ko min numako be gerdi ha alhasan folimo muawiya shinyide alhasan o wi mi fodima mi firtata si mi mayi da wuri lontangal ko anjogi si amayi mi do wuri si mi mayi mi nyamma memata wodi do labi kala ba ko dum bayi alhasan mayi ka khilafa muawiya muawiya hewti kamayata wi lontangal yazid ko ammi akiri na alhusayn mi wola no dum koto makko kamen haldi konto ko bonni ko joni non alhusayn wi bay muawiya wasiyanike biddo mun on lontangal o wonata sengole ngol lonto ha o maya yazid biddo muawiya wi so wi o wonata sengole kongongol lambe dido wonata ka dow leydi do bawo nelado goto wonata ko o wona leila mu ngumma o wona leila mu ngumma o wona ley maggu nanata ke koy lonta langal dido woni lambe abadan alhusayna wona leila mu ko dum do waddi be nanata sen fami ko dum do woni to yazid no wi uno kala karewete a wona e leila mu ngum mi wadata ma non hay huunde ko dum ko bambu be yazid ben kadi fettitimo piri de alhusayn karbala wona e dunga e yazid dum wadi cede mu bay o humpitike warama o huduno warbe be fu nda sai da fa bude tarihi ko kono nga sa rafida nda haydum ko dum sibe hudabe sibe darti ka iwriton be taway ko ardagol woni kongongol Abdullah ibn Abbas e Abdullah ibn Umar o yeti be yetino alhusayn be dettudo pucci be jokkiti mo ha muti ka yata kufa be inni ngallontal onon ahlul baiti wana gebal monni soro modo ruude aduna ha fekkini de timmini diina yondine e o aduna jokke ko soro mon jokkuno ko acce yimbe be wippolira o aduna taw podo nire aduna soro mon ruude aduna wana on yimbe laamu wone shengo le laamu ngu teddo rewo joomi modon ha taw yon soro mon so naati e wippolire de dum on jaasayi laamu mo wippondiri jaasayi Allahu akbar Abdullah ibn Marwala no dum Al-Husayn Abdullah ibn Abbas wi min koy ahlul bayt mi jeya mi ala haaju e dum nda si den faamu de nda si rafida no andi dum si tawi dum do ala na gonga ko fenande yo Muhammad Hafiji Jallo yeddi dum yo yeddo wi ala gonga ko fenande sey de mo ngayno do yo do ala ka wona fu en faami tobere ne o yi o wi wo kone wallahi law qataltu muawiya Allahu akbar alhasan wo wallahi nyande muawiya wi yomi tippitano mo e laamu ngum simi salino den nyande mi holi onon be shiabe amen on bambaylak wallito don mi piri day muawiya ha mi hola mo mi hendoro laamu ngun dole simi waduno dum
la akhadhu bi unuqi no labani mi nangay no noro langol dane den hatta yadfa'u bihi ilayhi sulaman on nangay no lan daso ha watto nge jude muawe ya wara ko falawo ko dum mi fellituno mi tippiti yo teddinan taw jaasina na o yimbe kongol ono yaaji no hakki mofteden de si al husayn wadirno no sen ngolay Yazid ibn Muawiya uttaino buri ko uttuno kono e laamu gila wi a laamu yo laamu tippitano jatto wodum ma darto to do dum ala e ko be ne oto ko haalon e yi ha hande ka laamu darta utti hibe jogi dole de ho mo wi ko be wi kon wonata na odiray e so diri kadi fuddite wi e de joni fi heddi be wonnu wi wudo yaabe be yeyi kafi be wolitete khalas be wi non maydo ka jonni ta gonga o perdu la o dartino do dumanni billabe tonyimo be warimo ta darto wura buri ka maydo ka jonni ta gonga o perdu maydo e maydo ta jonni dabbu gonga be wi ko buri wawde doginde oto ko doginowo fi yo dabbu o buri wawde doginde doginowo fi yo hewtoy e jam dada e jam na doginowo sa sori mi honkay bay ko min jogi gonga ko goto honkata tato honkete ka idan wa wallah wo mi woniri allahu min alhasan la in la an usalimahu konde mi mojjonirta mo awiya wa ana azizun haramido teddi wonde teddugal an khayrun buri mojjule min an yaqtulani edinde o waratan mi wa ana asir har ko mi dahalo si mi dartino mo mi holi o on dettaino la watto nge juude makko warambe na dum be wi al husayn yar kufa be wallabo o holi o ari na kambe jebbile mo juude yazid o wara be ko be hon be rafida ko ahlu khodna ko be jamfotobe wa qala al imam zainul abidin o ko jado imatu ahli al bayt li ahli al kufa ha jon ko kufa jokka fu ko to wadi ahlul bayti waraka makka waraka madina goy ko kufa be wara wa hal ta'lamuna annakum katabtum zainul abidin wi ene hono kufa do ngande o windanno ila abi fade baba en wa khada'tumuhu janfi dommo wa ataytumuhu jonnodomo min anfusikum morde pitali modon dingal ahada ahdi on wallaymo wal misaga ya ahdi je wondoje summa qataltumuhu warudon baba ngal al-husayn wa khadaltumuhu jafin dommo bi ayyi aynin wo bido landon ono yimbe kufa ko honde yitere uddi toyto nyande dargal tanduruna ndariron ila rasulillahi nelado allah on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa huwa yaqulu lakum nelado wi anoy nyande dargal qataltum itraki on habibe ngure suudu andu wan takahtun on hunci hurmati teddunga langal bawo an falastum min ummati on jeya kay mofte ande fanki ne jangunu hino do ko al ihtijaj lin nuri tabarsi pedo ho ko rafida beni wana defte sunna ni kono non al itirafu ko sayyidul adilla eh bema ki wa qala aidan anhum inna haula Zainul Abidin o wi inna haula ibe shi'a be kufa do yabkuna alaina hibe wullay do amen tumme den wara wo faman qatalana ghayruhum ko hombo wari men si wana be modilabi kal ihtijaj mujalladu dimmo on sengo derol nogay e jenay e sengo derol chapande tati didi dido fop ko rafida eggi ko ahlul bayti wulliti yimbe kufa shi'a rafida ene e ko rabbidi kon ene kagonga kagonga rafida ko dambi e ahlul bayti kon no selli ko kambe jamfibe waribe ka fella fella ko dun don no jonde men de jonde men na biirane ko al haqiqatu fi intisabi rafida li ahlil bayti fal haqiqa intisabuhum ghayru thabit ko be dambi e mabbe kon sella bal ko kambe lorribe waribe daynibe jamfibe bonni hakkunde mabbe e ngurna mabbe la dum ala na fore ci tawi non ko mi woli do kon wana gonga haray ko yaasi nabude biro fala yo o do hafidhi yu jallo doktor yo
yo rutto jabo fenna wadda dalillaaji ni ko ta wartungo wada taale tindi don wana gonga don ko fenade don wana gonga e don ko fenay woni e ko wudaalo ni naadum e wadda e bindi ni mi sikke jange sappina ni mo kay gudento yo jango sappina haraso sappina ya hay ndaro e ko sappinde do ko yo yaw o ndara so yali yo fen faami ke ko ne do woni jonde meden nayabire ne woni alhaqiqatu fi intisabi rafida li ahli albayt den tora Allah subhanahu wa ta'ala an yuriyana alhaqqa haqqan wa an yarzuqana ittiba'a wa an yuriyana albatila batilan wa an yarzuqana ijtinaba wa alla yaj'alahu multabisan alayna fanadilla innahu jalla wa ala waliy dhalika wa qadiru alayhi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ray de ngandi dimna kala fala be hendare application docteur mohammed wori bari on e application dude dina tv on en webe e barka play store ti barka play store be winda ko ko yetin hiden winda yesa mabbe ro si be windi dum do dude nitum be dabita si be dabita yaltirane be ni hen dude dina tv on hen application docteur on be kilika yo application do be nyodde ko kulluy koy sakoto do be wadani be tele charge si be tele charge o do be way nyobbi gol ko yiltitorde do be yiltitido kadi ay wadani no tele charge de be kilika yo do be tele charge o do kadi be tele charge o do kadi haray gasi di fodi woni ka telephone mabbe haray ko ni woni ko gerdoto be ngare tu woni ka play store windireni waden dabbiten sen dabbiten hin application din diri kala do on say e tele charge ndi son gayi tele charge de on udditaydi sen udditi hayno ko ni yaltirta sen fala me dade en kilikay e goto do do kay non ko audio joni ka ko yi heda gon non woni fi ha sen ngari joni sen fala me dade e wadani tu woni بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لو كان نبى نيجي تقول حرام هيدن يوم النار دوني. بهداري وهم بهداري. هريكو. نعم لو هنا أبليكاسيون جديد هنا لو دينا تيفيون هريكو نو من فعلنا هول لدي بدي أنكر أزام. الوقت لو سيرنا كابلس دو وارن كمين هول يوم كده فم بدي نبغى نفوره إن شاء الله. هري دينا نيتنا كلا فعلا بهندار يدو كا يوتيوب نو أورغانيزوري يبيو كا يوتيوب بين دد دو دينا تيفي سيجان يدو نو بين دل دوني. بين دل بريون بيال تلوم بينو جاي مقول تاليوم كم كديال تيدوم بينو جاي مكون سيجان يدو نو غير دوني. Bewawa henda gul ido kesi yo repons ji ili ido bayanaji ka sen meta YouTube tong no timiri eno organizori. Woyiko ni windir tong dut edina TV. So windiri ni on dakbiti on yi e seno. So yi imo on yi e bindol bote ongol ono yi yong abono nyok yong emagol. Tali yong kong kaya yalta dong nyok yong emakung siga na yi dono gerra duni. Yew tere jifit yu dingon wawa di hendade. Aroji din kadi on wawa di hendade. Tong kadi hino organizi. Tong andika Facebook odo organizata. Tong nongon wawa yagol harano organizi. Yara yon fala umyay ko karmo ko karim hedoto. Harako yu tere jion on e karma ko bebe yettem be ngi den fi ina makoji mudum ka Facebook do fo haray meden wasiyon yon sena ka YouTube don warno min holiron doni abonodon o mbede be gona for inshallah.